Bandiraɓe aduna ko dilli fof wonko dillini ɗum ɓuri ɗum doole nolitaki asman ko ɓuri cuurki sayi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗo amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. Longela garmi ko tubande Allah tubande ma yerlomi yaafomi juuɗam e koyɗam mi yiɗa haydara kene muusa hakkunde meɗen mi tubani Allah mi tubanima Allah jarama mi nani haala ma julɗo noon so julɗo bande wi yaafomi yarlomi tawi ka julɗo aɗa foti yaafadema saabu enen yimɓen toñan Allah joom men on jafnoɗen mo yaafo en jiɗɗen ko yaafede wona ɗum noon mi yaafimama eyyi a humpaka kam rugi ari hanki min kalde eyo jagol makko noon ala fof nomi tampirani hen no artiri ha an e hoorema mi haali mi tampi ya wallam no rugi artiri daraki hen kolliɗɗami ka wawa yahandemo Allah e joom bawɗe ɗe noon walli kam ha rugi arte juuɗam ñaguimami noon ko gueɗel sa yiɗi gondal men wela tinno kala ko musata rugi walla ko mettata rugi walla ko tagata rugi suutade yaltoɗo wiyana yaha rento ɗum an woni mawɗo rento ɗum woto dugde makko woto haɓe makko woto ɓiinmo woto ɓaajmo anani saabu ruggi ko cukalel hay dargol sa ɓooyi darde ɗum ni no wawi sikkude ka gañde ɗum wona yiye hen hoore mum seka jinmi noon ko ndentonɗami kala ko mettata rugi ndentonɗa kam ɗum anani so Allah jaɓi inchallah min sinno ko min waɗata ko musata rugi o dañata ko muuse mum gasi ɗum tan ɗi te so Allah jaɓi ummade yam faade makko wona kene muusama gasi koko welatam kay jiilato gasi nde hakkude men wela kala nde jiiɗa ko welatamo hakkude men wela sa waɗi ko mettatamo tan hakkude men metta mi suuɗatamo ɗum saabu ka mawɗo o ko cukalel haydara anda o kay a fawat ɗum e becce ma bamba ɗum bambugol cukalel ha an daña hakkille kono o cukalel keccel wona o honno mbatta ɗum tan yiyata hoore mum noon wona nani eyyi ñaguim noon ko wona ɗo mi wurda e makko ko gurdumi e mako nani tinnoɗa e hoorema ka mawɗo kellifaɗo mawɗo kadi wonta tan ɓinidira e sukaɓe no ɓaajodira e mumen wadde probléme aji dal waɗa min def eyyi regana ɗum ko mbimama kala n battuɗa ɗum kam hay sa waɗi juuɗe e hoore mi yafotako eyyi saabu ɗum yo cukalel e ɗande mo wawi ɓinde ruɗo walla o ɓaajo ɗum ɗo hene wiya ɗo hoore mum mangal buɗo sanata haɓa e sukaɓe ɗo wayi ɗum wele jam
damma de kam ɓeydima yodde ɓeydima yontede kadi cet a yii de o mi weltima de somi yi aɗa wayi ni ɓerdam nde ɓuuɓat kono won tan ko jinnomami haalande mino eyi bisimilla ru kam bisimilla adi fof kono mbaɗani e galle o koko iwata mino eyi wigo ɗimmal ngal ici c'est 6 mois o hay goto natata hay goto yaltata ɗum ɗon koko iwata jiɗɗo yo nat mo yiiɗa yo jooɗo d' accord ici c'est moi o ka jiɗɗo ɗum wadde éliminé supprimé eyi eyyi garawol min sa yiɗi mbaɗen joni ici c'est nous tata ɓelol ko kalantumani han no gonirɗa e galle he ni gulali dérangement pina subaka law hay goto wawata ɗanade ɗum ɗon no yo dokko e gallo min mi andan ɗum dérangement bo mi walla mi feera ɗum yardu ndiyam sa fini jooɗo ha 8 heures walla 9 heures pina uftoɗa pewdanɗa kaccitaki kacciɗɗa nde puɗɗoɗa dawde wallahi haali gonga de nguur cuuɓa jiɗɗa wattude e ko diwi ɗum ɗon ay galle yayam no way machallah ɗum joni fawto e maggol min kay mi ñagaki ɗum allah tuuti leydi no wawi wonde wonat ina wona wonat D'accord. wonat so allah jaaɓi mbiɗa ici c'est nous wona yo watta ici c'est nous eyi galle o yo waɗa wurti wureet yomi watta ɗum daral jiɗɗo naata jiɗɗo yalta eyi d' accord pingol wendo ko salade karu minen nammi yo iw eyi 8 heures 9 heures neɗɗo focco sees looto hati to yaha eyi d' accord an kay yo jiɗɗa fof yo won jam min kay jab jooɗat tan jab jooɗat tan ɗum dal wonata kone jaam so Wallahi natti jam. wonde ɗum ɗon mi yahatde ala rugi am ande jam dañete ebo jam dañete école mbayniɗo sa fini law dawa école